Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon ruɓɓindu jaydeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon oɗo subaka allarba hande ko wiɗon tan yo Allah waɗanen jaam fulfulde fof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal aduna foof ha oɗo mboros wawa rumtade men ɗum noon no subaka fo e ruɓɓindu jaydeli moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko sehil mum Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo a salmitama e subaki ñaganama Allah moƴƴere e ko duwiɗa kadi en mbiya allahumma amin sikki ala ko weltanade mo no fewi ko wona ɗum noon ko yimɓeɓe en tampide Aissata caggal ko duwiɗa ko wonde ma rafi o yalta ɗo e rumto en enen foof to windere nde won noon aduna foof nana yaara seesa sababu nde waɗo rafi coronavirus kono kadi tampere nde coyinde ɗeɗo balɗe ko sosoɓe jajaɓe kulibalinaɓe camcamɓe ɓe ganduɗa nanu doga caggal jawɗi mbaɗa ñaago on tan wata hay goto mon wujju jawdi son keeɓi afala kalam son keɓani tinno ɗe woto gujje ko ñaguɗam hande nde ñagoto men onon foof ha tengte dendiraɓeɓe ɗum noon Aissata aɗa andi ɗiɗo jawɗi ɗi ganduɗa ko joom gallaɗi en yimɓeɓe nan doga tan en dogateni tiiɗi eɗen gandi Dakar comme région ngaji goɗɗi foof nana tiiɗi eɗen ñaago kadi aynaɓeɓe tefankoɓe yoɓe tinno ɓe mbaɗana yimɓeɓe piriji tawi ko piriji saaha corona en tout cas sabu eɗen gandi koye caɗele mawɗe wona so ɓe mbaɗani prix corona ma jawɗi ɗi keddo so en tout cas walla kam walla no mbimi ni waji ɓe mbaɗen ɗaɓe jawri jawdi eɓe jogui peeje no gujjirta jawdi no hawɗi jawdi ɗi ɗum noon ko salmindeɓe kamɓe foof e mbaɗi kuuɓal yettude Allah julde nabi Muhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam jetten nene kamɓe baba mbiyeɓe kadi bisimilla mabɓe noon gowɗen wiide kala subaka so wideɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aleykum salam wa rahmatullah ko ɓuuri tengtude hande ne jiiya ko ɓuuri tengtude jande e leydi Sénégal ko ɓuuri hen ko hewde garti ko e prolongation mo ganduɗa ko yidde haalde e cimtol ngol ganduɗa ngol ko goomu witengo IGE yaltino guila heccanki kono kadi toɓɓe kewɗe ina tawte e nder jayndeji leydi men Sénégal noon tigui jayde Le Soleil udditada man jayde gendire nde ina waynode kañum yilloyi ko toon to leydi Côte d'Ivoire e wirwirde omo ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo jagorde mabɓe Amadou Gon Coulibaly ɗum ko hanki wonno toon to Abidjan lamorgo ndin leydi jayde wi noon ko hoorejo Macky Sall ina waynode yeehi toon kono kadi rendi e ɓesgu leydi Côte d'Ivoire naɓe nden ɗon sunari kono ne kadi goɗɗum ko tawete hen ina waynode ko sunare wonde nde ganduɗa nde woni hande hitande ko yalti aduna o wiyete ko Ousmane Tanor Dieng gonnoɗo kolaɗo kuuɓal hono landa socialiste saabi noon jayde wi ko kamɓe de socialiste en ɓe oɗo saaha hande eɓe ciftoro gonnoɗo kolaɗo kuuɓal mabɓe o goɗɗum ko tawate hen ne wayno ko konguɗi Amadou Hott mo ganduɗa kam woni jagorɗo tan mbiɗo kala ko yewte banggue faggudu kam e koppereji jilliɗo toon to nokku biteɗo Sandiara e Dias e wiide makko de e Dias jaafoɗon e wiide makko de ina wayno hono laamu ngu ma dusɓe eko yetti e gueɗe faggudu gonɗe toon jayde L'Observateur jayde Groupe Futurs Médias ina wayno ari e saaha gadano ko yewti ko kay eko woni e miijede oɗo saaha walla eko tinda so kay waylude hono jeese kese e nder laamu leydi Sénégal saabi noon jayde wi ko hoorejo Macky Sall de o saaha nana e miijo mango kam e golle gam yidde ha joni waylude joga e jagorde kono tan de ɓe koliti holko kay hoorejo Macky Sall ne wayno jopiri peɗeli ɓe ganduɗa ɓe ko yoga e jagorde ɓe ganduɗa golle mumen jonanimo e o saaha ina tawe e hello tati goɗɗum ko tawete hen ko rapport IGE 2016 2019 ɓe koliti wonde de ko holkay ɓe ganduɗa ɓe ko jubbannoɓe walla mbiyen ɓaftannoɓe e tiroir uji état laamu leydi Sénégal ɓe koliti wonde de ko jagorɗo tambiɗo jangde leydi Sénégal e wondiɓe muɗum holitama de wonde ko holiɗi dossier ɗi ganduɗa ɗi ko appel d'offre ɗi ganduɗa jeeyama haalis tawi noon kadi on haalis de koko waɗa détourné e compte uji secret manam tan hay goto anda holto ɗi jeeyi walla holto ɗi payi e holto ɗi gummi goɗɗum ko tawete hen ɓe koliti wonde de koko yewti ko e yimɓe jeetato tawi ko gollannoɓe oɗon fannu ene ciiɓo e kala saaha ko tolne temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetati million e koppareje CFA saabi noon ha Alioune Tille kolliɗo wonde de alay saago woodo hay joni joni o ko darna tawi ina haɗa hoorejo leydi ina wayno de falade yimɓe muɗum to banggue ñawoje woni justice ko jeyde enquête loski nden ɗon ari koye rapport on ɗon IGE ɓe koliti wonde de ko sommet mo ganduɗa ko francophonie jubinnoɗo e Dakar kono kadi e mahango hono CICAD centre international conférence Abdou Diouf gonɗo toon to jaam ñaajoɓe koliti wonde de ko ɗe kuɓeje joɗɗe lewñoje kañumen oɗo saaha hande e joopa eko yiti ko e laamu ngu moƴƴani woni mal gouvernance ɓe koliti wonde noon ko Abdoulaye Wade kañum de o saaha nana kay rew
rewre ko fati bangi hono fesman woni festival mondial des arts nègres e ko preje badade hende kono kadi o saha horejo Macky Sall kanyumni ina wayno de jopirama ko fati bangi hono on sommet do francophonie be koliti wonde non ko inspection générale de l'état woni IGE kanyum de o saha hande holiti hol kayno bitedo hono Richard Atiassa kanyum de o saha hande jubbi ko tolni sappo e go pital jeedi milliards ko preje CFA tawi non hay trace goto acciaka e ko yutti ko e jokkodiral hakkunde makko e lamgu be koliti wonde non ko société civile en woni kay pelde ganda de ko gona lamu yenkoje kanyum de beltanima be ganda be ko IGE tagal kay ne badi golle mantinide o do saha non be padi tan ko hol darde lamu ngu foti wadde be ganda be ko jopade e di cimti nibbi jayde libération den don article yi din don cimti be koliti wonde di ko jogogal ko fate bangi hono ko preje leydi men Sénégal woni tan hono ressource publique woni tan ko preje dendade e golle mudum kala be koliti wonde non ko Richard Atiassa kanyum de o sa hande hokanda mordi gandandi ko marché woni jerde gandande kay ko jere nibbere no fewi be koliti wonde non den don jere de ina wayno de wadama approuvé manam de hokkama hen yamirore e wiide IGE yaltino gol don cimtol be koliti wonde non tagal den yamirore ala kay ko rewi hen to bangi bindol wala ni tawi ko accata trace ko wayno o facturaji hani e PV ji woni tan do winda wonde kay ngal don pamdiral hebama hakkude mabbe e Richard Atiassa be koliti wonde non jagordo tambido hono jangde leydi Sénégal be koliti wonde woni yimbe ganda be kay ko udditbe hen compte banque to bangi clando manam tan be gudditi compte banque tawi sambatinani dembatinani tawi kala saha abi cibo hen ko tolni e temedde e jetati e capande jetati e teme piccal capande temedde jetati capande jetati e go million e ko preje CFA tawi ko yemirore ardi bebe e wiide kay gol don cimtol kono kadi be jejjitani hono gomu anasim tambibe kala ko fate bangi weyo Sénégal be koliti wonde de gardide gondon gomude kanyumne kadi hokkino otoji be ganda be ko gollotobe e den don gollorde ko jayde quotidien dawri den don article gulali e lukali teskadi do e leydi men Sénégal e de balde batindidi ko yuti al hali Abdou Karim Sall jagodo tambido tarindi e ko yencinta hakune makko e din lelidi ganda di wiinomo o wari dum be koliti wonde non ko kanko jagordo di o suuti kongudi entretien jaaje mo waddi jande le quotidien so wiide wonde o do sa hande de o dultima kala ko fati bangi on polémique mo ganda ko gulali lukali lombi hakune makko e windobe jandi yankobe kono kadi e halobe e wiide makko non ina wayno kanko Abdou Karim Sall dum don ko toberde gandande ko politique politicien jayde Vox Populi den don jayde article et impact de la Covid-19 woni battani ombros coronavirus wadi to bangi fagudu jawbe hedani hen caggal be koliti wonde de ko gondon lumo wasi ko tolni e milliarduji joyi e der jonte jetati be koliti wonde non ko jere mode to bangi lumo wadatende do e Afrique bangi hirnange jawbe de e chiffre d'affaires mo be kebanno e kala yontere be koliti wonde ko tolnino e temede jeddi millions e ko preje CFA wiide non gondon lumo de e kala nyande de wadi ina yeeye hen ko tolni temede jeegom ton tawi ko to bangi maro kono kadi ko buri temede tati ton to bangi gawri hani ko buri temede jetati ton to bangi légume e wiide enquête mo ganda wadi dum gomu witengu sigo dev be koliti wonde non ko coronavirus ari ko den non jerede gonko mudum ustima no fewi ha sabi be mbasi ko tolni e milliarduji joyi e ko preje CFA jayde lasko wi den don ari koy gulali goddi de ganda di ko juude jamde lombide hakkunde gardido hono sedima o wite ko Babacar Ngom e hodbe ton to Denglere be koliti wonde non ko cadele kay hono jey leydi ha hande ina kay lutti hakkunde mabbe sabi non ha jagodo tambido gide ndir leydi ari ngu jayi yehi ton ngam tigi yidde artirde jam hakkunde mabbe be koliti wonde non on don cortège de mbo jagordo wonno e wadde be majjino e lawol ngol ko adi ko be kay battindo rutade be nduti habe jitoy on don nokku ngam yidde haldude besngudi ngam tigi artirde jam tumido hakkunde Babacar Ngom e besgu mbo Denglere jayde stade uddata dama ko non tigi den don article e affiche mo ganda o hande ina fada ton to Angleterre ko Arsenal e Liverpool be koliti wonde de ko Sadio Mané Mohamed Salah Naby Keita kanyemen jogodi hiwondirde hande e Pierre-Emerick Aubameyang e Nicolas Pepe wiide tan non ko dum choc des étoiles manam tan ko pelbondire koode Afrique nabe hande kikidi tigi jogori teskede e dingaral tonto Emirates Stadium e stade mbo Arsenal be bi non ko ballon d'or ji tati Afrique nabe
kañum min de hande jogor fottude e nder terrain Sadio Mané omo ganduɗa ko Mohamed Salah et Pierre-Emerick Aubameyang ɓen joguiɓe ballon d'or ɗi ɓe kolliti wonde noon so limore e oɗo saison Mané e Mohamed Salah ko 45 but ko tolni e 16 passe décisive woni koɓe mbaɗi e oɗo championnat so tawi noon koto banggue Arsenal ko Pierre-Emerick Aubameyang e Nicolas Pepe mo dowle Côte d'Ivoire o ko 25 but e ko tolni e 8 passe décisive woni kay ko limite ɓe kolliti wonde noon oɗo saaha yidde Sadio Mané wondi muɗum tan ko hebde record to banggue victoire uji kam e point goɗɗum ko tawte hen ha joni ko toon to Angleterre course to banggue Ligue des Champions européenne Chelsea fooli hanki kono tan de ina heddi ha hande e woɗɗude ɓe ganduɗa ɓe ko Leicester City kam e Manchester United ina wayni ko ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗen e kelle gadane e roɓi ɗumen jandeji o subaka non tigui Amadou ko jande start udditamal gareten koye banggal gongal woni banggue gueɗe rendo noon Amadou arti koye toɓo ganduɗa tooɓi hicci hanki ɗo e nder Dakar gon toɓo noon mataw addi tan tampere walla mbiyen boneli ganduɗa ete aduri ɗum saabu won cukalel dañguel duuɓi sappo e joyi basguel hen fittandu muɗum ɗum noon ko courant Amadou addi ɗum e goɗɗo mo ganduɗa kañumne ko banggal courant oɗo debbo kankone ko tan ɗum ko ganduɗa kañum woni kabluji terɗi kankone ko ɗum Amadou waɗi maasi mum ha tan addanimo caɗele kanko kam amoni hôpital yo Allah suutumo e dow jaam ɗum noon woni Amadou ko ganduɗa koye toɓo jeeya walla mbiyen ko ganduɗa ete toɓo ina adda ɗum saaha foof e nder leyɗele meɗen ko wayno courant walla ko wayno maaje ene adda tampere foof so toɓo ari walla so ndungu ari Amadou ene woodi Aissata ko hunde ganduɗa nde ene teska kala e saaha nde tawno ene gasa so tawi ko pewnugol ɓe ganduɗa ɓe ko Sénélec ɓe woni ko ngakkate kala e saaha wona tan Dakar de wona tan Dakar guure mawɗe tokose gonɗe nder leydi ndi foof sa yi so tawi toɓo ngo ne toɓo jiita ko potoɗi ɗi ene masa ina petta yidde wiide ko wonko ngakki hen soit koto banggue lampaji ɗi dowtone masa walla poto e hoore muɗum hay leggal ngal so tawi ko poto leggal ene masa firti ko wonko ngakki hen to banggue pewnugol ngol tungɗen ɗi konnguɗi noon to banggue jogade on ɗon certitude ko hono Djibril Diallo mo ganduɗa kam woni sous-préfet Dakar Plateau hanki o suuti konnguɗi e fannu o so wiide wonde o ñaaguima yimɓeɓe kalde faye tobde yo yimɓeɓe goɗɗo potoɗi ɗi wadde firti ko kulhuli ne joga e potoɗi ɗi kono kadi o wattidiri ko wiide wonde ina wayno kamɓe Sénélec walla mbiyen golle mawɗe nana mbaɗe gam ƴewɗin potoɗi ganduɗa ɗe ko baɗoji mas e saaha toɓo wawa fewnede ko ɓuuri yawde yaccade saabu eɗen gandi Aissata hande Dakar sa daari no way hewde potoji ni beɗa ando o potone masa walla masata a wawa rentade kadi dogowo ene rento ndiyam e ko way noon ne añi woto leppude ɗum woni ko heɓtoto yimɓe to banggue tanaji ɗi kono kadi hen saahaji wonko jibinata caɗele goɗɗe koto banggue fiiɗoji gubbaɗi ɗi ɗum ɗon foof ne yiiya ɗum saabi wonen nokkuji hande sen dokki yeeɗo ko wayno diwan o Matam so ƴiwonde mawde feŋi tan courant o heewi ko coupede saabu potoji kewɗi nan toon gonata koye masde so tawi are tobde saabi noon enen koye meɗen ene mbaɗat erago saabu gonɗen koye ndungu mbaɗen erago fewde bandiraɓe ɓe yoɓe ndento courant ji ɗi hay e nder galleji ɗi Aissata so tawi Sénélec kuppani courant ɗi yoɓe tinno ɓe coupe contrat ji mabɓe ɗi saabu eɗen gandi korki hi no wayi kono kadi e ndiyam ɗam kadi aussi no wawi wade heew toon sirani hay seeɗa yo courant ɗi yo contrat ɗi coupe e saaha nde woni e tobde saabu ko ɗum tanaji muɗum ɓeyde noon tigui Amadou kono kuppude courant kadi e toɓo ma saabu aɗa andi so tawi koye ventilo ma wallituma gam daña yete hendu seeɗa so kuppama musat woni kay Amadou haala ka ko kamɓe Sénélec e koye moɓe yoɓe ƴettu kala ko ganduɗa ɗum woni koɓe foti wadde haaɓe mbaɗa yimɓeɓe e ko ganduɗa ko kañum woni sécurité saabu ko ɗum woni lawol yimɓeɓe ko yoɓoɓe courant dokkaka courant ko sooɗoɓe wadde coɗowo noon ko sotta ko so yeehi ha watti wiide ina wona bone e muɗum musat saabu nde wiya saaha foof so tawi toɓone no waɗa yo courant ji coupé ɗum ɗon ne ma wod banggueji ganduɗa musat ɓe ko joguiɓe sukaɓe ɓe ko joguiɓe mawɓe ɓe ganduɗa cellani e ko way noon e nder galleji ɗi so courant ji ɗi kuppama musate ngal ɗon banggal surtout noon e jamma ñalawma ni mataw ni seɓori seeɗa saabu sa kuppi ma dañ lumiére seeɗa kono Amadou jamma kadi toɓa nana toɓa kadi a woni kadi ñifde lampaji ma walla a kuppi courant ma ɗum ɗon ko tampere mawde yoɓe ballit hen yimɓeɓe ɓe mbaɗa ɗumen e kisal saabu ko ɗum woni lawol
andi oɗo sahano e fadde ni joni wiiden waɗa réparé ko way noon saabi mbaɗen erango kadi Dakar ene gasa tawi kuppuɗo courant ene wayno wona hunde weɓore e nder galle saabu nibbere nde nguleki e ko way noon kono nokkuji ɗi eriɗen ɗi to banggue to ɓuuri woddude nder Fouta eɗen gandi son so waɗere mimi e leydi tan hendu welno ɗum nan toon wonata koye ɓuɓde ene gasa tawi neɗɗo coupi courant ala ko bonnata saabu kadi aussi addani wiide noon so tawi ƴiwonde ƴiwni kamɓe sigi aɓe gandi ko kalten ko so ƴiwonde ne waɗi hendu walla ɓe ɗamin nan waɗa tooɓo hewgo ɓe kewi kuppude courant o donc ɗon haysine a kuppani kam kamɓe kuppata mais so yi ha gasoyi ɓe gartira courant o e saaha goɗɗuɗo tawi hankkadine ɓe gandi danger o yeehi donc enen koye men wonɓe galleji ɗi en gandi Senelec kuppani a yi huɓere ma ene siya par exemple to siyata ɗo siyata koye relance walla siyata koye prise walla siyata koye sara nokku mo ganduɗa o ene waɗi courant kuppude courant o ɗon ne jojji saabu eɗen gandi masse courant e ndiyam en tout cas yadani ɗum saabi noon eɗen ndentini bandiraɓe kono kadi hay yahoɓe beddadi ɗi potoji gonɗe e beddadi ɗi masoji ɗi ɗi masraɗi fof woɗɗade ko hunde moƴƴude goɗɗum ɗum kadi ɗum eroɗen ko ɓuuri wonde e nder dowri ɗi so tawi ƴiwonde ne ƴiwi ene tooɓa jomum ne yaha e ladde ƴiwonde heɓtima ɗum yo wat préféré toɓede ha leppa wasa sakkade e lekki saabu eɗen gandi ndungu ne heewi ko wiyete jaadigui ndungu ɗum ne kadi aussi wonko fotata ko heewi ndentinen bandiraɓe on banggue ciftinen ɓe en tout cas koɓe jejjitani noon tigui Amadou waktu o heptima men kono noon en garat tan seeɗa e mo ganduɗa ko toon to diwan mo Touba aɗa andi hanke wonmo ganduɗa ete warama toon o suka baraɗo toon hanke kono oɗo kañum ko bartiɗo gorko mo ganduɗa ine daari duuɓi 60 Amadou toon to Touba Ndindi ko miñi ko gorko woni mo ganduɗa yiitimo fini yimo amo haɓɓi hooremo ko ɓoggol Amadou ndaw metti en tout cas ndaw kawi so ɗon eɗo yahata ha daña caɗele habba ɓoggol e dande muɗum tawni wonde hakkille en tout cas ko ɗum metta so tawi wondani hakkille kadi aussi ene hepto tawata mataw ko hakkille koko wirni walla wonko muusi jomum walla wonko yiiɗi wadde ene ronki wadde en tout cas walla wonko foof tan nanɗo namde ɗen mbayni leydi kono kam mbiɗa sikki enquête losko udditama hen beele ande holko jeeyi sababu oɗo gorko mawɗo mo duuɓi 60 ponnoɗo joɗade hakkude juma e galle walla hakkude jama e galle ina rewa Allah ina ñaago jomiraɗo joom baɗe bawɗe barsane moƴƴe so on waɗi ɓoggol e dande en tout cas wartima ko ɗum kawisaji mawɗi noon tigui Amadou yo Allah dandu en e caɗele so caɗele gaari kadi yo Allah hokku amen haqqillaji ganduɗa ko kañum gondeten ha mbawen ummade ɗeɗon caɗele ɗum wonno komin gaddanoma nde roɓɓindu Diaydeli moɗon ko tottude wonade tan janggo so Allah jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sali heɗano en banggal caméra o Allah jarama on jarama